Bandirabe Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallam. Tagal ni jettuden Allah jettuden Rasulillah Sheikh Tidiane eden jetta Allah eden jetta kadi o do dalilu bal. Ina wada odo banda, ina jogori wadde odo banda, ina jogori wada lede odo banda. Ina wada banda o Abdullah yero Mamudu molo ndaga burda nirede Abdullah ba ina jano kuruye kopilo guitariste international professeur de bangle hiddo holmo woddi seyil makko mo nanta Samba Dié Sall burdo andirede Jamsa Brown bo heewi wiide horam dudu kor kor subalbe jaasul leñum tuba ndogba tuba naari moolaade fi oro bando o wona e wadede o galle gorko cuballo mo jaasani waasani do ne jaano ko wi'e kay dimbe joro taare bi'o mari ko dangirede Allahji Usman Ali joro kanko Usman Ali joro o yi banda o deyi ko fami galle hol wadanteɓe galle banda o wadante ko fami o gallam jeewo galle o jeewo mo bonnani galle o jeewo mo hiitaka o jeewo mo fuuyani o jeewo mo fundani damal suudu muɗum ala salte saka falte ɓurdanirede Hawwa takko ina weltinire bando o ina teddinire bando o ɗiɗabel makko won wiyete ɓeydi ari ɓeydi jaam mo arani ustude o ene wiye mari joro onne kadi en teldinire bando o ne weltinire bando o ala inde Diop ina teddinire bando o ina weltinire bando o ine jeeya waɗanteɓe bando o Amara Sadio Diew onne kadi ne weltinire bando o ina teddinire bando o jongudi sar a weltinirama banda o a teddinirama banda o Famara Demba aɗa teddinire banda o aɗa weltinire banda o Rugi Rugi Hoore aɗa teddinire banda o aɗa weltinire banda o Kumba Ali Njoro sehilammo baɗannomi teddungal e nder kay haydi wiyete kay dimbe joro mine sukka Hoore amin jippi bajje muɗo ɓurɗandir Rafa acci a teddinirama bando aɗa weltinire bando Amadou Tidiane Njoro aɗa weltinire bando aɗa teddinire bando Cam Mamadou Yero a weltinirama bando o a teddinirama bando o ɗum noon sukaɓe galle ɓe joɗiɓe no kuccite am ɓe debbo e gorko sukay mawɗo ɓurɓe adde wiyeteɓe ha mawna en oɗon teddinire bando o oɗon beltinire bando o Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim fuɗɗode bando o ha wortorde bando o fof oɗon teddinire
samedi soir bolli min dine samedi soir belle yoli ma bodda dali woppi ko yewe de Yeah.
kana wan wan kwani dimme goro yori samme na yade ngalali samme na yade tottuleli kabum sam avara balambale mama bojela tu sambora kali du soja didam dambajarga soyel loiri Abai saka o tu sambora ala rabalam waladi abu gulal sare loiri gor ko modimbe jorori nori ran won ko ali semena
Thank you.
nam deri bantiyani. Bami yide marere non, kanga babu bami yide marere. Karbo ya wadji mouli Mi tus manjala
jam sabran sama di sal ali abdullah ba woy do baton bando be dañi hen weltare mi rokki won ci medde joy mburi awri ko 500 ubiya al barka sey joy Oh,
Bandogel porogara, fade bandogu di simi jabin la bomba.
be salman I ande ko jappal I dango ko tortumal bo mi di balle tal tenen be madi la sal suga di mari la sal ko dande di mari la sal ku ciri mari la sal anda sirambo I tonga duda nana nami tena duda Fala tendo jenga na o nyala na media na fene. Rastaman yo gore rastamai. Rastaman yo gore rastamai. How are you? Are you very fine? How are you? Are you very fine? Ah, this Kogore Rastaman. Rasta vere vere oh, Rasta fine. Ah, gore diri veri, mai ramsa jo gayo misalvini, mai ramsa jo gayi misalvini va, samayal gayo gore misalvini va, jami ayi adiri nume, mai ram ti mag jai misalvini va. Maram ti ba nyai salmini ma Udu semyo gore ya bagago Udu semyo gore salmini yo Habibu jai aman kerem nala Habibu jai aman kerem nala Mama bojo gore salmini yo Ablai so yo gore ya bagago Khalid so, minne misalvini wa Ablai sa kanyai misalvini wa Dabi yai yadiri dimbe May ram rabba adiyo misalvini wa Rabba jaro, minne misalvini wa Rabba joro, minne misalvini wa Rabba ayyo kached jayri Bama jima, minna misalmini Dabi yai, adiri dume Dabi yai, adiri me Agore rastaman Dabi yai, adiri me Abu Gilel sar kaya badago Baba Jobo misalmini wa Baba Jobo
jabo gore mi salminiwa haman ma munu job mi salminiwa haman ma munu job mi salminiwa gor ki sar yo gore kaya bagabo sidi killen job mi salminiwa umar jasa yo mi salminiwa adis ko gore rasmai very nice very fine very nice very fine dabi ya dirime ala disket arastama ala disket arastama rastamai gore rastere disku Thank you.
jolbe min daji lingeri wuriyene hawa gele gar metal ko Musa Abu Mayro Biran Marjam Fudi Jam yo asana jogo ta dum bayri taw mi dimbe jorna be ko faalu jumri bumde gade kedde wulbe alla be luldaagi bayde baldane mi jobasa mi jogo de lubado usmana di joro katan yeri mayo punido ajoro nawli go chemde jarta wadde ko wamine kay ja kay mbadda go debbo yama yo fi ma wi de kanawlum bande kine min ja funaga nange min jaan dinare min ja irnaage nange min jaan dinare Bani gare njimen amadu ani yoro mufirtani ari bonna kare njare njimen mole urufure tine gode na nyare ibara Kujuko idu ilu barado o amadu ani yoro kotan gare Kumin jillu jamli Adere jayne kele padre u chulule chale Ajumakare nari wago wachibela gye
wa abu amadi musa abu mai rabbiran marjan kudi jamiya asar jogota no Jumpalare tagu sare yalor mabere fini dani bidi banangeli yontan kiyanke adi yanke tabe jumpole koyur mankani galle bama bidu koyu yiri ma o kumbari jorotan yiri ma dum benni bandirabe mayo wadi ndiy param madu ali wi mi jam sabrawon sambidi sal mi mominam woydo nanguda njilli jam leedi tongo jaarede cilide baddule do woy mi dani hen weltare mi rokki ma sa uguya o mi tikani ani abdullahi ba Biran Hamadi Mari Jobba Chaukon Dechokun Taigiro Gori Ame Biran Mija Bidugo Yide Yirima Parma Robbar Chibara Chani Yirima Yusam Dinare Min Garde Bale اللهم لقينا بار الفيايم ديناري تلوكوبي ميجوكوي دي ديناري تلوكوبي دادو مارس نمري بيجال سلطان دا سما موسى فاد ملنجل تري فرمان Dege woyo beure suldane kor surote Dengeri jalbe min dani dingen, adamba lita num kure kumba dado kanne robu jalbe min dani dingen, uri ne o hawagele karaveto koe. Balingeri jolbe min dañi linge Ademba li tanum kudi kumba daado ganne robu bu jolbe min dañi lingeri Uri ene o hawagele garaweto marto banno bele bi yimbe dodo biyani lamba feri toto bi beli ke monte bi yalla bido njagaani mauna rimte talali pole ni mi jala njani babi fagi ko mayo ko na hay ile ile labi boja malana yala roto gawore sebbe kanto mamari bayo lawo daneji tolla cagga don celi ngubangi to andone pida dodo ko dali chawdi lato chire ngoba muna kera Tay paddi dina dodo dimbe de mumoro go so chuuri bi na chuuro don
beki kunni laajam bala wofi dimbe muuri yaabi na nyaama deede dul koor korna feedal du balla fewni saabi duñalaana jonde binngel awa heewa arfe jojji yewrewre neena daani sorfiniide soororoogu walligu foo e janum sowa sabuuɗi kaali ina moftite joreeme bancilla aali leeli ko naange naange inemin buri lappi sawi bu rewno haa say ko aali rewno ha jamma mbaalmi bogge mboɗa waalbi miijo faaso min koyi jamma ngarani ummeewi teemi moola mi deemi miijo farto haa miijo addaniikan tiiroyde posto balla min gonti hawri seemi no marmi lenni naani e 45 wiise jowmi jungo mumma ara yaari seete minwe départ posto bogge 6 heure posto eles tulal wewli jabbi wara tomo sooda jimi goro alkaari wawɗo wonno jaggi suble muuɗu sandarma fawɗo wonno jaggi suble muuɗu soldat fawɗo wonno garde buyero poter taare aali geey tuuba ñarbakanɓe soore koyde geey wutte jarɓo diimin se ware daali geey dokkumaami fuu yow sabiri mi waawni gorowal ndenan ko dejjo gollu babam no waawirowal jowɗo mbeldi yolode ɗo feere debbo yolo jiɗɗo jawdi tampariyo ege wonde kollam muñal wonde jiilaw koorandi fo mo jojjinoro so debbo adda ñammi wona galle kaari nanna jogdande reeni jengulumari baba jeyi ko cinkal ñaagiɗa mouhammad muulena sellinalma dande ɓuuɗu muɗum ko muulena hokkirmo noon dande temedere mum ko muulena hokkirmo noon fayiida allah rokkara dañal ko allah rokkara jokke allah ɓuranmi jeyirade jawdi duniyayegel anna tuuke fooye Allah jalni woy baale kuldare du bora mem si wala ji ku jambaro gire njara bernde suusara soko yi mayde jambo mbele koddiro jinjetto yow kulloreedu faamaani gire nji bernde faya haa miijo bonngo jokkira soko yi helloruuɗo soko yi sawru naaɗo so dogine acce geetol heɓde rewɓe janngo njaarewɓe ɓeena puusamo ɗaccemo ooka kangaaɗo kangaaɗo bonni duuri bine makko sintiraamu bedda fone yeejooɗoga natta suudu muuɗum welna jamɓe muuɗum ina welna jamɓe muuɗum ina daasa cabbi muuɗum ina welna laɓɓe muuɗum soko janngodeemi waɗa bon jaraabo mbiyemi hayti mi wattaami bonna gallam laamu naata gallam nde takka ñaaka wembo surgade yedde bon ɗum fofo maade martisa kuddereede boraa